billahi mina seytani régime bisimillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe fullaɓe jaam. Caggal no jettuɗen Allah julɗen rasulullah sallllahu alayhi wa sallam. Eɗen jetta nene e baba banda men moni foof to gonɗa eno gonirɗa a salminama a juurama. Eɗen gummoɗo en jehen ha ɓundu. Eɗen juuro toon ceerno Yaya Dia. Eɗen ñaago Allah yo jaam Allah wone makko e dendagal ɓundunki. Sen gummitima toon jehen Matam juuroɗen ceerno Samassa. ñaagoɗen Allah yo Allah hokkumo juɗde baɗɗe e cellal. Jehen Wourossogui jurnoɗen ceerno Aliou Thiam. Bandiraɓe fulɓe fullaɓe jaam, hono musidɗo mon guiɗo mon Yaya Dia, Yaya Gentleman walla mbiya Yaya Suisse, kewɗo weltinde on e banggal mugoji ko on araniyan ɗo e piindi wiide addude kañumne gueɗal mum e weltinde ɓiɓɓe fulɓe ɓe e banggal jalnika, kono e yewtude ɓiɓɓe fulɓe ɓe caɗele fulɓe ɓe kala to ɗe mbawi wonde piindi TV ma tawoy toon wadda e ma yewtere. Bandiraɓe hettotoɓe e yeeɓiyonkoɓe piindi TV e kala to mbawi wonde aduna, moɗo salmina ɗum, moɗo juura ɗum, moɗo ñaago Allah kala to ɓi pullo woni yo jaam Allah wone mum. So ɗum yawti eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala kala mo ganduɗa nani leeli hôpital yo Allah yikkit ɗum e dow jaam ha hoota e ɓesgu mum. Allah ne wawi yo Allah waɗan en. Kala mo ganduɗa enne hande oɗo saaha caabine hettuma caggal, so tawi a wattata yo Allah yaltine ha koota e ɓesgu ma. Banda men hande noon so jii ndeɗo jonde ko yewtere nde ganduɗa enne mino e équipe am min jihino to en ha natirde Keur Massar, woni daral Keur Massar, yewtidde ɓiɓɓe fulɓe ɓe gurdam mabɓe e banggal jawdi ndi ɓe jogui ɗon e daral Keur Massar. Nden noon en batta so wona wiide technicien men o jehen daral Keur Massar ƴeewen Haadi Thiam holko addani en toon kanko e musidɗo mon guiɗo mon Yaya Dia. Jaam Allah ñalle moon musidɓe tedduɓe yiiɓiyankoɓe haalide Piindi TV. Hande yewtere men nde ganduɗon ko sifa men hanki e gonko men hande ko ɗo min mbaɗata ɗum e Keur Massar e daral ngal. Hande noon yewtere nde waɗanton ɗum ko musidɓe ɓe ganduɗon ko ɓe kettinɗon to banggue hande mogoji, ɓe kettinɗon to banggue jalnika. Eɗen ɗon coyɗi noon mo ganduɗa ko ceerno Yaya Dia. Se mbi Yaya Dia noon bandiraɓe hewɓe eɗen gandi holi Yaya Dia, kono kadi eɗen coyni mo ganduɗa ko Abou Harouna Sall, kanko no mo jeeya. Eɓe ganduɗa ko Abou Saydou Harouna kañumne eɗen gandi omo jeeya e yewtere nde. Hande noon mbeɗa andima ɗum wat soobo yobo no feewi, saabu ma en mbaɗen jalnika ma en jaaha noon kadi ƴeewen bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko fulɓe ma en jewtideɓe ko faati hande e gaynaka no mawɗo leydi ndi. Kanko e nder jaldi komin hande ma en jiiɗo Macky Sall, kono ɗum foof koye nder yewtere men jalniki. Kono noon ɓoytata mo ganduɗon kadi woni hono Yaya, ceerno Yaya, kanko ne en mbiyanmo tan bisimilla. Mbeɗa andi homo e lawol joni o yetto mbo taaro joni o yetto aɗa jooɗo ɗo inchallah o wawa kadi ittide bandiraɓe, o wawa yewtide bandiraɓe hande no yewtere nde jalnika ko ɗo e Keur Massar. Keur Massar noon so mbi Keur Massar ko alay saaga paamen Keur Massar hande natti wano Keur Massar hanki wonno hanki Keur Massar ko Keur Massar tan kono hande nokkuji kewɗi en taari ɗum ko wayno Daaru Cubbu en, ko wayno hande mbiya Ñakkoroko en, ko wayno hande nokkuji kewɗi wayno Tivaoune Peulh en, foof hande koye Keur Massar. Musidɓe tedduɓe min garta e moon joni noon ala no mbatten haade Yaya yettade Yaya Dia. En tottat tan mo ganduɗa ko kañum woni hono gardiɗo daral Keur Massar hono Saydou Harouna Sall. En tottama tan konngol o salmodira e bandiraɓe, o salmina kadi e bandiraɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe Piindi TV. Ɗum noon mataw en jinnotaka en tottata konngol tan mo ganduɗa ko gardiɗo daral Keur Massar hono ceerno walla mbiyen Saydou Harouna Sall. Saydou Harouna konngol yeeso ma. Bismillah rahman rahim. Garagol mon ɗo andi daral Keur Massar situation de daral Keur Massar ɗum min bisimilla mon namdira men fof komin gandi komin kalan komin ganda kadi en mbawi nadde yimɓe namdo salminama juurama mbiya bisimilla salmina ceerno Yaya salminirama ɗo moni ko mbiɗa salminama juurama jurande ma yede Macky Sall noon yeɓoɓe fof min gartanama
musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeɓoɓe Pindi TV joni joni tuma nde ganduɗa ko Saydou Harouna Sall en tottimo konngol haalde bandiraɓe o salmini kanko ɗon ardi garal ngal en mbaɗa fetamata joni joni en totta konngol mo ganduɗa ceerno Yaya noon mbiɗa andi kam hande ɗo ma kuppu no feewi saabu ɗo e Keur Massar hande ko yewtere gardewde aynaɓe kono kadi ma en mbaɗ yewtere jalli ko noon ɗi ɓooyi heblanaade ɗum to baŋnge hannde mogoji ɗi to baŋnge jalnikka kono ko ɗo udditiɗen hannde yewtere nde mo ngannduɗaa ko Saydou Harouna Sall kañum ardi daral Keur Massar kono joni joni mata en totta tongol tan Yaya no bandiraɓe walla calmina. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Barke lacciri fullaɓe jaam. Assalamu aleykum leñolam. Assalamu aleykum enɗamam. Hande noon ko weltare mawde par ce que ɗo to jooɗimi mboɗo yiiɗi arde ɗo en 2000 ndeysan woni wuuro ngo ganduɗa en ko wuuro ngo ganduɗa en ango jogui duwaw ɗo e Keur Massar. Hande so wiyama Yaya gentleman walla Yaya Suisse na ara ɗo e neɗɗo ko weltare mawde ara ɗo e daral he tawno ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe jama sa nani ɓiɓɓe fulɓe kala ko notirɗa e aduna ta wiyani komin fulɗo fulɓi hoore ma sa wi ka cuballo sa nannama pal ndiyam jooloɗa anani est ce que aɗa foti ɗum wi sa wi ka toroɗa toraki ɓurana aɗa foti ɗum wi mabo mo wawa ma sakke mo wawa donc wiide pullo komin pullo tan ko ɗum woni ko laaɓi ko hay goto ittata président mo jogui weltare joddade e ma nde wonno haade aɗa joddi e gorko mo ganduɗa en ndeysan ko gorko pulɗo goho gorko mo ganduɗa pasliɗo pulagu jiɗɗo pulagu yo pulagu won jeeyaɗo e Darou Missel o woni ɗo e daral he ɓe mbaɗimo kadi mawɗo daral sa yii cukalel waɗama mawɗo e nder mawɓe par ce que ko laabi donc ne garmi mbimomi Pindi TV ne ara e daral he pour andude caɗele fulɓe hande émission men o kala jiɗɗo naatde naata kala jiɗɗo haalde goƴa mum haalat ko ɗo henne président a salminama. Allahumma amin haali ko haali ko gonga daral ngal ko jawguel gotel danewel e mbortu danew e mbaalu mawngu isni ko ɗum yiɗi darade e dañal e lesɗi ɗo nder kese goto nden sa wirtima ɗo henne jaga jawiji ko goto tawanɗa ɗon hay ɗiɗi anani donc ɗum ne aɗa hande to ganduɗa mbaalu wonno ɗon e mbortu e jawguel yeehi hande haɗa daara baali ɗum ko duwa woni ɗon so alano duwaw e darde mabɓe hande e a wawa innude daral e Dakar sa innani ngal Keur Massar donc noon kono lawol nde garatmi de mi yiɗɗiti haalande oto mo ko waɗi nde garatmi de boy cettete kono Sénégal waɗi évolué joni aɗa embouteillage o koko tiiɗi tan embouteillage o tan oto tan ronki yaade jiwimi ha ɓoyde chauffeur wakti jiimi tan on waɗni quoi cikkumi chauffeur o wonko wondi less quoi ndegere woni bouton gonɗo less hay bouton o nde ñoƴƴi ɗum oto ni waɗi piw tan juuri Keur Massar ni jettirimi ɗo hen Allah no seedi nden noon ceerno haadi hande Boubacar Ba nan ɗo hande journaliste mawɗi nan ɗo hen hande hay e Macky Sall nan ɗo kono hade Macky Sall arde il fallait que ganden caɗele fulɓe ɓe ɗo e reedu daral he e gonka mabɓe e gurni bisimilla aja bisimilla Sambe sama korom
Benet waawimade ko may ɗum seysal min joɗo wonde ɗum ko darkas ɗo ko ladde winɗo beele wiide ɗum wiyamnata pour wiide koye jawdi tastal natɗo e darkas he tan wiye mes wasata ene waɗa hen saaji ɗumɓe hen saaji tagui hen saaji yaha koye kawra kono nguy kam ala fof ala hen wona garano noon gara wona jogui kulol kamɓe hettoɓe jogui kulol e men beele wona jaasiji ɗo ene wawi won sabu pusamen wona suuɗi men no feewi eyyi ceerno haade ɗum noon ma taw ɓe tottete konngol ceerno Yaya namnotomo tan par ce que sa ƴeewi hande baali ɗi koɓe ñagoji kodi jaroji ndiyam est ce que ɗen caɗele hande onon ngala eɗen nde ne kewi par ce que hande sa yarte ko wiyete sa goji yarte ko wiyete sa darima hande a yippi sa goji a yippi janggo a yippi ɓaw janggo yeeya tan yippi sa goji wona caɗele ɗen ɗo ɗum won caɗele ɗe passe mbaɗa min situation de passe ay nder ɗum bon so min wonko jiɗmi arde par ce que hande sa ƴeewi so taske ari walla événement goɗɗo ari ɓuure Afrique kaariɗe Dakar ɗe kamɓe fof ɓe gaddat jawdi ɗo ɓe jeeye e moins cher andu mi nani kadi e mi anda kono ɓuuri andude e banggal taxi ji ne weeɗi joni so ari soɓe ari gaddi baali mabɓe yimɓe gacca ɗo baali men cooda ɗiɗon baali joni kamɓe ɓe koota ɓe gacciden e baali men est ce que ɗum ɗon kadi on ngala hen feere walla wonde feere nder defande coodo jawdi sappo e joyi ɗumattiraɗo ɗum par ce que milliers de gens ɗi ganduɗa so taske ari ɓen goni spéculateur en ɓe mbiyata moɗum jogoɗo kalis joɗo ha taske baɗo ƴettoma on 20 millions 50 millions jakkede frontiére min mi wawa yaade mali mi andano mali heeɗi saabu mi ala kalis mi ala capacité kono wawi yiyat jaltude 20 millions jaltude 15 millions jaltude 30 millions yaha frontiére mali sooda ko ɓen lambinta wona ummotoɓe mali wona ummotoɓe par ce que ɓen so gari jeera ko sénégal naɓe daña heɓe kono ɓe ganduɗa ɓe état warat ɗumen financé less totta ɗumen kalisaji jahanɗon kadkaɗo ɗumi ha mali cooda ma on gudinel wiyete mbaɗo gara so garini koye leɗɗe mbaɗa ɗum distribué ha laaɓi taw sene politique sen goɗɗumen ɗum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 
ben gol spéculateur ben parce que ben bonni kam ben bonni liggéey tefante ko tedde kay sa wayno ko ci bade financé liggéey coodo kay coodo bayli ha te ngara jikko do fi do re mbawda yeji na no ba ko ne sappo je taw ko ko ni ben coodo wujjer mba e coodo wujjina jifa o te wujjina sappo ba jidani jido coodo tempo wal temete pri o jirta Thierno haadi eɗen émission men sifa men hanki gonka men hannde eɗen ɗo ene siftinde e chaîne men télévision Pindi TV eɗen jooɗi ɗo ene mawɗo daral dentiste de Keur Massar donc Thierno haadi a nani ko haali ko o wi e banggal baali a nani hannde ko haali goƴa maɓɓe e gonka maɓɓe e gurno maɓɓe ɗo ene daral e ko ɓeritani eyi ceerno Yaya a jarama golle ma joɗi a jarama Seydou Sall ko yimɓe namdadema tan ko huuɗi erago eroto ɗon onon ɓe ganduɗa ko hulaɓe wonɓe Keur Massar huuɗi erago walla hulaɓe wonɓe Sénégal fof huuɗi erago eroto ɗon faade mawɗo leydi ndi ne wata wallirde on ha kadi ɓe yahoɓe tan no totte milliard uji ha keewa jahanno coomo jawɗi tan no gadda no manten wonnan on jeeɗiɗi mon on erago eroto faade mawɗo kanko ko andi kanko wasan ɗiɗi soɓɓe andi ko wawi woni fof par ce que kanko mbayni kanko ɗum hultade woni ko hen te ko haalduɗar comme ni
on bi wona gaynaka bu bi wona dama kam wona gaynaka kam dinani ko ramdum eta o yetti yibbu men moko tagal ganda ko baali dara ganda kote kalisaji jah cooda ha heewa gara jikko do so woni men wiya lamdi fulbe daroda wiya ko kambe banni kambe ceeri taw kambe ko dum woni tan woni problème so lebbi financement o yottoto ganda do kanyum ben goni hen gandi ba ene jonde do kala ci coodo do mbaal gandi do mbaal haru da jaari fulbe do ani ko yaare ko naate ko kambe gandi so dum namni ben en ma to lawo ngol ko rew haybe ko day ko so ko day kalisa ko dañi hen jom jom sabu yen hoore jom jom naw ga tan yen hoore jom jom tan yen hoore taw kam ko bele so bitti makko bitti tetti men ka sa parce que yiyo ministre bo ko rawbe ko yimo tutno kalis be jehi de frontière ko taw ko rawbe do ko man batta bes ngati ban ben kanar ko metti dar do ibrahim batta jota hayda taw ha yino ko yino ga ngam tutma to ba paranta man do ga jota ko hande do ndu pa non ka ye joda goto joda ripa joda goto ne goto lamde ma perte o lamde juuri ma perte wiida holde gaddaɓe ganda mawɗeni ni ɓettuɗi kalisaji tan jahana cooda jawdi nde jinno ka cuɓaɗa e yimɓe ɗiɗi ha goto suɓataka hen goro ɓiɗɗo ha hen hay baba woni te kalan man ko wiira kaari état o waɗa financé yimɓe less taw ko ɗiɗi kali par ce que ɓen ɓuura men wadde accès e banque hay so état waɗani financé mbawa yaade banque uji ɓiɗɗiri kali yaa cooda hen woni hen nayyi ɗum woni hen nayyi noon wone balɗi wone fof wone guerteɗe wone fof aduna fof ɗum woni hen par ce que aduna sa ƴeewi han ba dorlo koko tampi tan kañum darto ɗo e waɗa ko waɗata ko ha fot darade goɗɗo ar rawa e dow ñama fuɗɗo ñam jahana ɗum tan woni aduna ko noon as jarama Seydou Sall bandiraɓe wonɓe famde gaynaka ɗoɗo famde kadi ko fate guɗagu ngu no yarata kono kadi oɗo saaha mataw ma en gartu hen inchallah yewtere nde hande ma en jañi hen no fewi ma en mbaɗɗo jalni ko noon no wade mawɗo leydi ndi ma on kettoma kono kadi ma en neɗɗo erago ko fate mawɗo leydi ndi holno wata wadde ha walla julaɗe ha tengti noon ɓe ganduɗa kadi ko yawɓe tan kala saaha yawɓe tan kala saaha eɓe totte milliard uji ha kewɗe toɗo kewɗen jawɗele ɗe so gari kadi tawata wonnana eɗaɓe julaɗe joni ɗo ceerno yaye eyyi bandiraɓe fulɓe sabu hay sini feewi jommaji tan tan jogoɗonne mum walla koron kam noon balla noon kala wawi ɗum ɗum gari ko gaddan amen wawi tan yettude on amin ganduɗa haaji a jarama musidɗo tedduɗo Samba a weltanama no fewi kono nde wonno Samba hande président waɗi feere ha ɓocciti kono ɗo kala garɗo hande a ñihlat fulɓe ɓe haɓe jala gila ɓoccitade ɗo en donc noon hande ka jogoɗo ñihlude sen gayni yewtere nde wonno eɗen totta seeɗa Boubacar Ba o haala ko président haali ko o haalno ɗum bandiraɓe oɗon gandi Boubacar ko journaliste mawɗo e leñol ngol ɓe jaafude de ko gertoɗe ñaade kono ñaama gertoɗe ha mborani joni eɗen ƴeewa journaliste Boubacar Ba joni sa waɗi résumé ko président haali ko mbawen andude monsieur Ka eyyi ko noon aɗa andi ceerno Yaya kono mataw Boubacar Ba ɗin mbeɗa andi woni ara joni e Boubacar mataw en mbiyan Boubacar tan yo ar ɗum ɗen so ari tan inchallah mbawen ɓeyde hono woto kamɓe bandiraɓe kono haaɗade Boubacar ɗo ɓe jehta mawɗo leydi ndi ganduɗa ko Macky Sall hande ma jino mawɗo leydi e nder yewtere jalliɗo hande ko jalli ko to radio ɗo hande ko ɗo gadduɗen Thierno Massar e piiji timen tiwi e kadi yette
yewtere toppaɗade ben hanki e gorko men hanki ma jande hen mayna waddo yewtere ñande machallah joni joni ko tan ko men la wonno non ba tan ko tan wona kalde bandiraɓe ko tan ade makko yetta eyyi ka pullo awetta wala wona mon ka pullo hande wonko président haali e caɗele mon kono holko jiɗɗon onon exact enani laamu ngu walla alɓuɓe laamu est ce que fulɓe wonɓe ɗo ɓe darima kamɓe koye mabɓe yiɗodirde e nanggodirde anani e yewtidde ha ɓe pewja par ce que oɗo saaha mo gonɗen il faut yimɓe gona e hunde laamu wawa tawde ɗum est ce que ono hande wonko darnu ɗon ko ganduɗa so laamu ari ma on mbawi wiide minen darde amen wayi ni joni minen ko ɗum min jiɗi holko ɓiɓɓe fulɓe onden darde dariɗo en e gurdam mon ɗo amen ɗo ja fof minen enen jiɗi walla ɗo affaire sécurité na jiyamuɗa minen no daña caɗele nde a événement ji en fof façon fof soɗo sécurité wamma makko to so woni min mbiye ɗo mbaɗa moɓe ara min kaala ni kono ni fottoɗo wa ɓeɗa ɓe min sigi président o yinen kam min mbawa jajara bo ayi kosta junno anani saabu yiɗi jawani dañi jamono jaw waɗi caɗele ɓe manno gueɗe Allah joguin ɗum wona yimɓe yo welɗum neɗɗo yola hakkude mum Allah ina joni ina muusi kono ala ɗal min o ɓura haji yidde gono daral ngal yimɓe ɓe hoɓe nanadir kono aɗum binan yomen bandiraɓe goto fof nokkere nde jeeɗa ina waɗi éducation mo ɗiɗa sorata sa ƴeewtino bonnata ko éducation goɗɗo ala fof ko haɗede jonne kono noon ɗo Allah waɗi getta goɗɗi wonno min angora ala ko minen nandi tan wayta jeem men on mbawa fof jaggade min noon minen nate ɗum wallahi minen jiɗi wallahi ko liɗi wotti kono fof kalano wawi amin wallir sécurité laaɓan pour laaɓ e ndiyam meɗen jiɗi meɗen caggal ɗum sowoni fof a jarama ka nden noon invité men koɗo ari amin mbawi accudema jaaha mi yewtude e Boubacar a jarama no fewi ceerno Boubacar Ba hande eɗen ɗo henne e Keur Massar mi accuma mbawa yewtide e bandiraɓe fulɓe eno jiiɗɗa daral Keur Massar ngal ayo Allah jarama ina wayno ɗo ina ɗo yette Keur Massar ina wayno noon bandiraɓe ɓe jaɓɓi min o jaɓɓugal maggal no fewi no fewi ɗum noon mbeɗa sikki tan ceerno Yaya ɗo hande en jii ɓe ganduɗa ɓeɗo ko jaɓɓiɓe jaɓɓugal bangal fayda no fewi en jii kadi ha joni botteji ɗe en jii ɗum noon ɓe gandi ko weltare tan no fewi no fewi te kadi ɓe tan kongo tan hoɗum ceerno Yaya no kaltiɗenni tan ma jahande ƴeewen ganduɗa ko mo fendi ma jahande ƴeewen kadi bandiraɓe men fulɓe wayno galel en galel noon bandiraɓe men kañum altine ndeysan koɓe altine ko sowo galel noon ko sar sar en ganda ko sar sar walla ko jaaha jaaha ko wawi hen wonde fof hande ɓa en gaari altine kañum ala holno liggey muɗum wona jawodirde nayyi muɗum e nayyi janayi joni en ƴewete altine e galel altine aɗa faɗa altine mbiɗa andi kam mbiɗa ɗo ɗaɗa heeɗima galel am mbiɗa heeɗima de koƴa ɓatinami ko kewi kadi yeyi kay min kay ɗo kewi kay min kay mbiɗa andi kam hanki kadi no kayde kam min kam nayyi tan min jawodirde nayi am de tan nayyi janani joni mi hawre wajide kadi mi tawi kam jum honam galel am anda waɗi ko bonni galel hono mbaɗata haɓana galel aɗa accinayi janani ay aɗa gaccinayi janani ɗum ɗon moƴƴani de ay min wajam o nden nde min nayi min on nayi tan ha min nangga ƴew tan kinguleki boni kene wawi an ɗo e ɗo tan ndi ɗumɗiri ay arota waɗ altinam yeyi kay min kay ngol kam mi sika Allah so tan mi waɗi tan feera ha mi yaltiɗo kam so Allah jaɓi kam nayi janani kam hanti mi acci ha laaɓi tan fanam galel aracinayi janani ay ga ko gule ko bonki woni ga te galelam ay joni hunde nde hande ƴettinde te mbuka ala ko nafat an kala no mbiɗa tettande aɗa jawodiri nayi ma e nayi janani galelam aɗa wata wat yeyi kay min kay altine minen gonɗuno ga kono altine kam kila ñaawa yaltu tan gila nde kam sika Allah kam acci tan hanti ko fate nayi eyyi joni noon altinam holno joni noon an sa yalti o ko jiɗɗa wadde
min kan yimɓe tan ko somi yalti hannde kam mi yaha tan suudu kaaba somi yahi suudu kaaba tan hannde kam kala ko faate jawandirde nayi janane nayi ko acca ha laaɓa ceerno min kam ɗum tan hanndi woni haqqillam kam kañam galelam ɗum de heno hawni ay joni noon an hol wasi e mbasaɗa tan ɗe ɓe ganduɗa ko sosoɓe sar ɓe ganduɗa kadi ko jahajaɓe tan eɗe jawodira nayi janani tan e nayi janani e nayi mumen nayi janani ƴeyi kay mbiyatmi tan ko yoɓe gaccu nayi janani sabu kam sika Allah kam liberté dewde hoorema ala koko jarani liberté alino seedi jari milliard ƴettude nayi haɗa jaggue haɗa mofte e tibbirede goni sika Allah ɗum kam mbaɗo koye accu mbaɗo koye accu te kadi kala ko kaɓɓuɗa gallaɗi kaɓɓuɗa tigui ɓoyi tan a yanat ɗum kam ala ko mbawɗa hen ndi tan siga Allah kam yoɓe gaccu nayi jarani ha laaɓa ten kala ko haɗa jawñal gacci saabu guley goni jigga kam siga Allah ala ko jaare aduna min nde nanggami nde kan heɗa woni suko worde woɗɗede coyi miɗo yonta hande on jiino mbami waare ranni tan hoore ranni tan ala fof ko waɗi ɗum wona mawɗo leydi ɗiɗo kala mbiɗomi mbiɗo gudde tem so wi nawama ɗo dumbiri tan ko duuɓi sappo ƴeew duuɓi sappo joni mi waɗi ka duuɓi jeetati ƴeew joni de jaggate mbiɗo yaara duuɓi capanɗe nayyi joni no mbiɗon ko gacce nayi janani gacce nayi janani koñam altira min nde hande mi wonta jagge nayi janani ga gacci ha laaɓi ceer kay goga kay mi paari hen ndeysan o wi altini min garani koye aljuma aljuma ndanoto Macky Sall aljuma ko suka goto ndeysan omo jangga Qur'ana so wiyama yo tenoy o yaha waɗa waare mawde tan neejo goto ara taw ɗum ɗon wiye ɗum e ɓiyam a hokkata kam waare ma nde tan o ƴetta waare nde o totta neejo so almudo yeehi jagge fiye ha yiɗa maayi janggo aljuma rutti kadi teeni waare mum ha mawni wino rondo tan nayewel yetti e aljuma a hokkata kam waare ma nde o wi ɗum nawɗum ha aljuma hooti kadi fiya piggal bongal joni noon aljuma jaaki wawa salanade nayejo te so yeehi ko piyeteɗo o yeehi tan o teeni kadi bahal mawgal tan nayejo wimo almudo hokkata kam baal magal te kalna kam holko jiɗɗa mi duwanama kala ko duwani mami koko jaabete almudo mam a funtani mi mam a mam a funtanima o wi wallahi kala ko duwani mami Allah ko jaaboto o wi ma min kay jiɗmi ko dewɗo indam foof Allah waɗa ñittede o wi dewɗo indam foof oyi ha oyi mamiraɗo wimi hokkima joni ronana waare ma nawa waare nde no mawni noon joni o ƴetti waare taw naati galle tan debbo o yimo ijam aljuma tan debbo o wini ijam aljuma tan ndeysan debbo yetti Thiarno e Thiarno umo haalde oɗo par ce que o inde makko nde kam ayi ɓeɗon joguiɓe sartaɗe jeeyi rikkone mbaɗa pampum kala nde dewɗa inde makko ɗum mbatta Thiarno yana taw ngal bonneɗaga o yite aljuma Thiarno usidano aljuma joni noon Thiarno omo jogui kala almudo ƴumdinam o dawon moto Thiarno makko o yettimo taw o noon moto Thiarno makko o wi Thiarno ay ngel ɗo almudel ngel angel ɓuuri ha guindina o wi no wiyete o wi an almudo ma no wiyete o wi gandumi tan de inde mum nane nder balɗe he sa limi balɗe tan de kam yetton inde mum Thiarno wi ɗumol ɗum ko altino wiyete o wi a suwa yettade talata o wi Thiarno alarba aɗina ara de o alkamis o wi tarno dara min ndugto seeɗa o wi koni ko ndugtoma bone hannam o wi a yettima de tan Thiarno ngal wi i so wona alkamis ko aljuma tan Thiarno wi aɗa kalnduma ƴetti almuɗuma nawa aljuma ko ɗon ƴetti indépendance ceeno ka yeloytako hay goto haalata iddu mi haddimo ɗo ende e daral ɗo daral Keur Massar gar aɗa sosoɓe ɗum jii fof ɓe kalat ɓe jii almudo ga almudo mbiyeɗa almudo ñalawmaji lim ñalawmaji ɗi soso goto limo ñalawmaji tan ha yetti e wi aljuma ko ɗon ɓe jaltini sugo nden noon
hakkuri joni mawɗo leydi nafde eyi ala min koye eyi ya joni boubacar nden noon bari tan joni noon wiide tan bandiraɓe sukaɓe men koko poti nehede enen worɓe en poti ƴewde kaalis tottan rewɓe men kono wiide tan rewɓe wonɓe galle ɓe yoɓe neh sukaɓe ɓe nde wonno ɓiɗɗo saɗa muynino ɗum aɗa ndaara ne daarma ne moosa sa tinnima tan barkinat kono ɓiɗɗo ne daarma ndaaro aɗa wiya bammum merde so mawni o wima merde ɗo min mbino jaafodede président ari président hande de ɗen ɗo ene président e daral ngal a nani garal Keur Massar naɓe goƴa mabɓe président holko mbiɗa on jarama no feewi salmini bandiraɓe gam noon daral Keur Massar salmini no feewi no feewi vraiment min nani ko kalɗon kadi ko fate daral ngal mi faami ɗum on nani ɗo kadi ko musidɗo haali ko ati altine on nani ko altine wani mana ko no liwi mon wala tan nawru jawdi jalandi wala on kadi on jiiɗo altine wattidi eyi ko robbi tan jini ko on tinno so jewɗo ñaami ngal ɗo daral en tant que président de la république du sénégal mami wonɗo mo ngannduɗaa ɗo e darkase ɗe on jiino way ma waɗi ɗo mur mo ngannduɗaa ko 50 métre dow 50 métre noon oɗon ngayni on mur kam ene ɗuɓine ŋaba ɗum pour nawa jawdi mbeɗa sikki ɗon ɗum ko tampere wonata so jeeɗo ñaami kadi ma en mbaɗɗo ngannduɗon ko banndiraaɓe ngannduɗon ko sécurité dalal ngal sabu dalal ngal ko dalal machallah ministére lowaa ɗo ma arɗo waɗa tourné so jeeɗo ñaawi ɓorta ko e saɗe ɗo balɗe tan jeeɗo ñaawi ɗum fof kadi no warde oɗo ngannduɗaa ko ceerno Yaya ceerno Yaya de aɗa ɗonɗe jaɓaɗo mbaɗa c'est président ha joni daral ngal ko sohli ko a suwa ñaƴƴe ɗon taw ñaƴƴe ɗon taw aɗa min kam mi wona neɗɗo momowo président a ñaƴat tan alors min mbiyaɗa waɗa wondu ko kalta ko wondi ko yettani mi kimin toon joɗo kay joɗoɗa jonde min goƴaka baali amen ndi aɗa jogui mew min garata min mofti ɗum koɗo fi goɗɗi ɗum kay mi yita aɗa waɗa ni ne laara ɓe mbaɗa to ɓuri tan ni quoi a joɗoɗa kay mbaɗa haade sénégal laaɓe joɗoto ni ni kono aɗa waɗa tan affaire laare ɗuma e baali ay baali ɗo so jeeɗo ñaawi mi yi hannde jokkidira te min nani président jaafoɗa mi nani an hay jawdi hirsetede galle mon nde ummata koye ɗo e baali amen ne ay mbeɗa faami a yiɗo saaji mi yi hannde ɓe jottini banndiraaɓe vraiment ɓe mbaɗi ko wiyetede misuji ɗi ɓe mbaɗi machallah sewo heewi no feewi kono an aɗa yiɗi cewɗi mbaɗa ko ɓurten leyɗaɓe hande ko ɓuri hande ɓe ñawni fi yiɗe ñamde no poɗi tawde no hamni seeɗa président amara ko tan ñaama kam ko ɗo ko ƴettiri duwan tan mbaala ɓe yeeyima orɗo o wi kadi nokku no wayni donc jawdi ne heewi machallah ɗumene kadi ripaso ɗumne kadi nene wawno ni koko natti joni par ce que wonno ko yimɓeɓe gouvernement fof ko gouvernement no walla aynaɓe tan toujours no totta ɓe ripas te gouvernement yiyani hay tan gouvernement yiyani hay tan kandi ko gouvernement daro seeɗa daro président barkalɗo ba hay président daro konan kam wiyata daro président daro darima ande hay ko ɗo daral ngal yimɓe ten gaddi rapproché ɗi ɗe yoɓe mbatta hakkille sécurité o par ce que ɗum no heewi jaasi kadi bagaji ɗi fof a yiɗi ɗo ko cabbi en hoore joni gara jogui e président meɗi ñamde lakkiraɗo wasira ko noon wayri ɗum ñamde guila ɓe tan ɓe mbaɗanmi campagne ji heewi joni ko gonɗa président ko ñaman lakkiraɗo président lakkira ko no wawi adde caɗele warta reɗumi président o musiba laccire ha ko président e nder reedu ɗum sirani jiiri buna en noon jiiri buna en fof reedu koko saltino jottere ko reedu président o ñamere tubakoɓe tan mais joni aɗa hay kam ñamde tubakoɓe fof nguru ngu waylaki sa ñami ñam tubakoɓe a foti won tubak suñtede poulet ɗo ko sittede poulet machallah tan Allah waɗi kadi fof ko jaam tan pulago ngu kadi jamanu ono yaa ɓe jaa kadi pinal ngal waɗi ɗum kadi ko yettere Allah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Boubacar Ba e bandiraɓe jewte men goɗɗo men garti hen min siftiri on tan wonanno en toon to hono musidɗo jaadiɗo men o hannde ko ceerno Yaya ene wonde Hady Thiam en jetti noon mawɗo daral mo ganduɗa ko Saydou Sall e bandiraɓe mo ganduɗa ko Samba Ba e musidɓe tedduɓe ganduɗa ko kamɓe woni ɗo hannde e daral ngal en calmini fof en noon en jarini fof en ha yewtere fansi jeeɗi nden noon bandiraɓe on nani
on jii hono musidɗo men président mo ganduɗa kanko ardi daral Keur Massar e musidɓe ɓe ganduɗa kamɓe gondi ɗon on nani haala mabɓe nde wonno goƴa mabɓe woni ɗon to ɓe goni ɗo on to ɓe goni ɗo ɓe mbaɗane ɗon grillage ha ganduɗa no wuyɓe ɓe mbawata ƴettude jawdi mabɓe en nawa on nani ɓe kaali ko saku ripas jarata goƴa mabɓe hannde holno ɓe mbatta haaɓe gurna jawdi mabɓe ndi nde wonno oɗon gandi jawdi koko ñamata koko yarata donc kala ko ganduɗa ene hannde caɗele ɓiɓe fulɓe e to mbawi wonde foof Pindi TV ɓornima faɗa mum tawoyam to wona ni affaire daral tan par ce que émission men sifa hanki goƴa sifa gonka men hannde ko émission mo ganduɗa henne woni entreprise woni kala to wawi wonde to ɓi pullo liggoto walla to dillata ko ganduɗa henne somin gari min jewtude e mum wonat nafoore leñol ngol e ɓamtore leñol ngol donc sifa men hanke gonka men hannde koko dari ne fada ɓiɓɓe fulɓe ɓe tamin gandi mamin ɓorno faɗa amen min jaaha toon tamin ganda somin noddama mamin gara toon par ce que darde amen ko tawoyde ɓiɓɓe fulɓe to ɓe mbawi wonde e nder Sénégal et partout dans l'Afrique pour yewtidde e mabɓe ko gadduɗa henne ko hannde caɗele ɗe ganduɗa so yimɓe kaali ɗum nde wawi jibinande ɓiɓɓe fulɓe jaam banda men hoto jejjite télé mon Pindi TV ko onon woni ɗo par ce que ko télé mo ganduɗa ko ɓiɓɓe fulɓe jeeyi ɗo e banggal hanki e banggal hannde cifti hanki daari hannde tindi hanki gonka hannde donc toujours amin dari pour weltinde on e onon bandiraɓe fulɓe hannde min jeehi daral fora min gummitima toon min jeehi e nokkuji goɗɗi ɗi ganduɗa henne inchallah kala semaine mo ganduɗa henne mamin gaddan on nokku mo ganduɗa henne min jeehi toon min kalde e mabɓe min jewtude e mabɓe ɓe kalni min caɗele mabɓe minen min mbawi tan ko haalde ko safrata ko caggal subhanahu wa taala ko yimɓe ɓe ganduɗa henne hannde Allah ne fawiɓe e laamu he donc eɗen ñaago ballal dendagal par ce que so tawi sukaɓe fulɓe gacci haajuji mum gacci hammuji mum gumbima no liggo mbaɗani ko boni jahani e ko boni donc ɓen no poti wallitede ha liggey mabɓe rewa lawol hande son ƴewtidima yewtere ndamin mbaɗi toon to daral to min dendini hen ko wiyete jalnika min jiiɗi artirde hen ko wiyete tindi en ko wiyete jalnika en ko wiyete daari en par ce que hande oɗo saaha sa wi neɗɗo holko tindi nafata holko daarol nafata donc il faut que sukaɓe hande ganda ɗum ɗon holko nafata holko watta e leñol fulɓe nde wonno tinde e nder tindol tane ne jooɗotono wona e tindude e nder sukaɓe jooɗiɓe sara makko ɓe wanda oɗo suka de ko joom ne jogui joom oɗo suka ko jambaro oɗo suka ko gallo jogori wonde e nder tindol tan omo wawno yaltinde hen sifaji sukaɓe makko donc noon e nder tindol kadi ne waɗanno cukalel needi donc noon ko wiide tan musidɗo mon guiɗo mon Yaya Dia saaha foof mawya e nokkuji men e banggal entreprise uji ɗi ganduɗa ko ɓiɓɓe fulɓe liggi ɗum e wonɓe ganduɗa ne hannde nani caggal leydi ne jeeɓa Pindi TV yiɗɓe ganduɗa ne wadde investir e nder Sénégal beele ne mbawa artude jooɗo e sara koreji mumen ɗeɗon foof ma hunde wonde yewtide famodire ha ganduɗa janggo e jaam ɓen so gummima eɓe ganda toɓe nannata jawdi mabɓe e to mbaɗata jawdi mabɓe hande ko premiére émission men mo ganduɗa henne ko sifa hanke e gonka hande mo musidɗo mon Yaya Dia e Haadi Thiam waɗata saaha fofo eɗen mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuh